Salamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV. Bisimilla mon e ruɓɓindu jaayndeeli mooɗon. Weltaare tan min dañi huccitde e mooɗon oɗo subaka talaata hannde. Wiide on tan bisimilla mon. Gooto fof noon salminaama e innde, kono kadi manaama e yettoore. Seerenɓe amen njejjitaaka, gooto fof salminaama, juuraama, gooto fof ɗo woni kala. Ɗum noon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde e banum gorko sehil muɗum Amadou Moussa Anne. Bisimilla ma. Mbaɗi mba Allah addaama voilé, hannde ko noon noddirtuma ni. Fulaar ma o hanki e hannde. Fulaar o ayi de. Machallah. A salminaama, a wiytaama mba. En calmini yeeɓiyankooɓe fof e mbaadi kuuɓtidinndi. En njettiiɓe kadi, en njaarniiɓe e kala e sahaa no ngoowɗen wiyde tan, aɓene tigi ndaara, ko noon ne kadi aɓena cuusna en, nduwno en, ko noon ne kadi ne njetta en. Kono njettoor keeriiɗo ene wayno woni koye maɓɓe Aissata. Sabu mbiɗa wiya so tawii a udditii télé ma, a haali haa tampi, a dañaani jeeɓoowo hannde, janngo, ɓaawo janngo, so a reenaaki, mbiyata ka wendori, wafti mbiya mi dawaani hannde dal. A wonta softude. Ɗum noon ko yettere Allah no feewi, yettude ɓe e jaarnude ɓe. Sikki alaa kadi e wiyde ɓe, eɗen ñaaganoo ɓe Allah talaata moƴƴo malaaɗo. Noon tigi, ko jaayndeeli ɗi ndawri hannde? Jaayndeeji leydi Senegaal hannde ina wayno ngari e toɓɓe ceertuɗe dal. Hannde kam ina wayno gooto fof to hoore mum hucciri tan ko ɗoon rewi. Ɗoon fayi. Noon ma en nganndu ɗum e nder jaaynde ɗi. Noon tigi, waɗde, Quotidien, Le Quotidien uddita. Ko ndeen ɗoon jaaynde ngudditirten e oɗo subaka hannde. Jaaynde noon arti ko e njanngu yanannoongu e Chinois ji ɗi ngannduɗaa ɗi ko ɗo e Senegaal ngoni, arnooɓe kay ina wayno o wallitde walla mbiyen soodde ko faati e bannge e geɗe gerte leydi men Senegaal. Saabiima noon haa jibinani mawɗo leydi ndi mette no feewi e ko yowiti on ɗon fannu. Ɗum ɗon noon e wiyde makko o yonnata hay seeɗa ko yowiti ko e ɓeen ɗon waɗɓe ɗen geɗe kantoriiɗe. Tawi noon ko yeeyannooɓe gerte ummiiɓe toon to leydi Chine. Kono ɗum ko noon e wiyde makko noon, ngam teeŋtinde gonal ɗon ɓee ɗo e wiyde makko so wonaano kay ɓeen ɗon ina wayno njeeygu gerte leydi men Senegaal, to fayi ɗo waɗata ndiyam. Jaaynde L'As. L'As Quotidien e oɗo subaka hannde ina wayno haa jooni arti ko e geɗe mawɗo leydi ndi, kono ko to bannge dawrugol hollitaama noon wonde ko njurum, ko noon ne kadi ene wayno ko ɓerɗe kecciɗe teska, caggal kay nde mawɗo leydi ndi noddi yoga e ɓe ngannduɗaa ɓe ko wonɓe e lannda APR, tawi noon ko ɓe o fuɗɗodunoo golle ɗe. Ɗum ɗon noon ko kaccaari nde o yuɓɓinnoo toon to Palais de la République. Ɗum ɗon noon, jaaynde nde wi tan ko mawɗo leydi ndi ina wayno yiytondiri tigi e ɓe ngannduɗaa ɓe ko ɓe no fuɗɗodunoo on ɗon lannda. Yoga e maɓɓe noon ne tawe heen Diène Farba Sarr. Ɗum ɗon noon ina tawanoo, hollitaama noon wonde ko kecco mbiyen haa jooni ko ɓernde heccere tigi haa saabi o simtini gonɗi e ko yowiti e ngal ɗon pottital Youssou Touré, ABC, Aminata Tall, Maître War, Abou Abel Thiam, ɓee ɗon kala ngarti e wiyde jaaynde nde, kono tan ɓe ngartaani ko Cissé Lo e Moustapha Diakhaté e wiyde jaaynde nde, ɓeen ɗon tawtoraaka, kono kadi ko kamɓe ɓuri taweede ɗoon. Jaaynde Vox Populi. Vox Populi e oɗo subaka hannde arti koye konnguɗi hono Docteur Djiby Diakhaté mo ngannduɗaa ko sociologue, kanko tigi suuti konnguɗi ko faati e bannge hono Clean Day mo ngannduɗaa ko ñalawma laaɓal yuɓɓinanoo ñande aset 4 lewru ndu e wiyde makko noon so reenaaki tan, ɗum ɗoon jogoraani tigi rewde hono no yiɗiraa ni. Omo jogii noon haa jooni ko joopi e wiyde makko alaa kay golle to bannge communication woni tan kaaldigal haa ɓayyina toɓɓere nde, ko noon ne kadi e yewtidde haa jooni yiyannde nde e ɓesnguuji leydi Senegaal. O waɗi noon ko naamndal holko saabi oɗo ñalawma innira hono Clean Day e wiyde makko ngol konngol wonaa wolof, ko noon ne kadi wonaa joola, kono kadi wonaa seereer. O holliti noon wonde oɗo sahaa tan eɗen njiɗi ɗo e Senegaal ne wayno heɓɓitaade walla mbiyen waɗde ko yowiti ko e geɗe fantaisie. E wiyde makko noon alaa e sago tan yimɓe ɓe mbaɗa hono no foti ni yaarude. E wiyde makko haa jooni omo siftina e hitaande 1980 haa nanngi 1990. E wiyde makko noon ene wayno won kay mouvement jibinnooɗo ɗo ene innira Set Setal to bannge wolof, ko noon ne kadi e wiyde makko tawi noon fof fawa ɗum ko e pelle ASC ji ɗi gonɗe e nder gure ɗe. Wonaa wolof, ko anglais. L'Observateur. Jaaynde Groupe Futurs Médias nde ene wayno arti ko e faggudu ngonka leydi men Senegaal. Jaaynde noon yurniti ko geɗe keewɗe e wiyde maɓɓe noon toon to Trésor public ne wayno tan koko kay fitta no jaaynde winndiri. Ko noon ne kadi e wiyde maɓɓe laamu leydi Senegaal ene wayno tan oɗo sahaa alaa koppareeje. La Tribune. Nden ɗon jaaynde arti ko e dawrugol, ne wayno ko jiidirgol hakkunde Khalifa Sall e Ousmane Sonko, ngam kay tiindanaade sumngooji hitaande 2024, woni sumngooji gartol hooreejo leydi. Jaaynde noon ina tan artana banndiraaɓe ɓe hol kay ko woni maanaam nderi nderi ngal ɗon paamondiral e nanondiral maɓɓe, kamɓe ɗiɗo ina tawee e hello 5 e jaaynde wiyeteende La Tribune. Kono ɗum ko ene tawee heen hono seppo goomu ñoolanko ko ñande 10 lewru janvier ndu ɗo. Ɗum ɗon noon jaaynde wi ko goomu FRN ari tigi a tawti ngun ɗon goomu. Jaaynde Libération. Nden ɗon jaaynde ina wayno ina siftoro hitaande walla mbiyen tigi duuɓi 2 ko warngooji muusɗi mbanno toon to nder ladde Bofa Bayot, tawetee ko e nder diiwaan mbo Casamance. Ɗum ɗon noon jaaynde wi ina wayno tan ko opération mo ngannduɗaa o kay yiitiima hoore mum no haanirta ni, caggal nde ɓe kay joopinoo walla ndewnoo e ɓe ɓe ngannduɗaa ko waɗɓe ɗen ɗon geɗe kantoriɗɗi. Hollitaama noon wonde ko won mey gooto tan, kañum moddini biyeteeɗo René Capitaine Bassène e mo ngannduɗaa ko Ousmane Tamba, tawi noon ko jeyaaɗo e mouvement MFDC. Ɗum ɗon noon hollitaama kadi wonde ko Cyril Bodian mo ngannduɗaa kay kañum tigi ardinoo ko yowiti ko e ngon ɗon warngo e ngal ɗon pellondiral bannongal toon. Kadi goɗɗo cuuɗen konnguɗi ko kaalɗo fof no yaarunoo wiyetee ko Jean Christophe Manga, kono ɗum ko kadi ɓe kolliti wonde ngon ɗon warngo kay ina wayno yewtida, faamondira ko ñande 3 lewru janvier hitaande 2018, ko balɗe 4 fawti heen ina wayno ɓe njuɓɓini ngon ɗon warngo wonnoo ko 7 lewru janvier nden hitaande. Hollitaama noon wonde fof noon ko yamiroore biyeteeɗo René Capitaine Bassène. Dakar Times. Nden ɗon jaaynde ina wayno arti ko e naamndal holko suuɗi e nden hono kaɗo laana wiyetee ka Air Sénégal SA. Ko naamndal on ɗon avion mo ngannduɗaa ko A330 Neo. Hollitaama noon wonde oɗo sahaa kay eɓe tawee toon to aka tawee toon to hangar mo ngannduɗaa tawetee ko e aéroport militaire Léopold Sédar Senghor. Ɗum ɗon noon jaaynde wi tan ko aka toon tawi noon woni ko e surveillance militaire leydi men Sénégal. Nde waɗi naamnde noon feewde on ɗon fannu, kono kadi haa e jaagorɗo ɗon ɗon kalfinaaɗo ko yowiti ko e yaha ngarta dow weeyo, kono haa ɗo ɓe keɓaani heen jaabuuji deeƴƴi hakkille maɓɓe. Jaaynde Enquête. Nden ɗon loski ko e ɓiɗɗo Sénégal naajo gooto nanngaaɗo toon to aéroport mbo Tunis e nokku biyeteeɗo Carthage. Hollitaama noon wonde ko ND Sokhna Sané, kanko tigi ne wayno fiya leepta, ko noon ne kadi o yaltina ndin ɗon leydi wiyeteende Tunisie. Kanko noon ɓiɗɗo Sénégal naajo debbo e wiyde makko noon ko worɓe njoyo kañum en ndaasi mo, leepti mo, mbaɗi mo kala ko mbela to bannge piiɗe. Ɗum ɗon noon saabiima haa jibini mette wonande fedde Sénégal naaɓe wuurɓe toon to Tunis woni laamorgo ngo. Ɗum ɗon noon ɓe jonnaani hay seeɗa deƴƴere o mo ngannduɗaa ko jonni toon leydi Sénégal naaɓe o, hono ambassadrice biyeteeɗo Khadijatou T Faye. Jaaynde coftal ɓalli Stade. Sikke alaa, wonaa bettere nde haalata ko e mo ngannduɗaa ko sacre ɗaminaaɗo, maanaam tan keɓal ɗamingal ɓiɗɗo Sénégal naajo o, hono Sadio Mané, wonde kay petto ɓurɗo mantinaade e hitaande maayde nde woni 2019 ɗo e dongre Afrique. Sadio Mané noon, jaaynde wi ko ñalawma keɓal woni jour du sacre. Ɗum ɗon noon, jaaynde wi tan ko mbaroodi ndi oɗo sahaa kañum woni laamɗo toon to nokku Faran uji ɗi. Arsène Wenger mo ngannduɗaa ko meeɗino wonde keblinoowo kippu Arsenal, o holliti wonde Sadio Mané ko champion, ko noon ne kadi goɗɗo cuuten konnguɗi ko Nuno Gomes, ɓiɗɗo Portugal naajo. E wiyde makko noon ko omo jogii ko waajoto Sadio Mané ina tawee e nder nden jaaynde. Kono ɗum ko noon haadete kay oɗo ñalawma hanki won match légende waɗi toon, woni tan meeɗo wonɗo heen mantiniiɓe to bannge football winndere nde pettino hanki. Ɗum ɗon noon ko kippu mo Vérone, ɓiɗɗo Argentine naajo, kañum gañi. Tawi noon ko El Hadj Ousseynou Diouf marki ko tolni e bituuji ɗiɗi. Tic tac no jaaynde wiri wonande e Kalidou Fadiga, walla mbiyen Khalilou Fadiga. Ɗum ɗon noon e wiyde makko, so tawi Sadio Mané yehi toon to Real Madrid, ko toɓɓe tati jowaaɗe ina tawee e nder jaaynde nden ɗon. Kono ɗum ko noon ene tawee heen goɗɗum ko yewti ko e Juventus de Turin. Ɗum ɗon noon ko Ronaldo fuɗɗoriima tigi hitaande hesere nde, tawi noon ko mbaadi doole, sabu kay o marki ko tolni e bituuji tati. Ko ɗo uddi roɓindo men jaayndeeji e oɗo subaka hannde, Aissata. Noon tigi, Amadou, hade en uddude tan ɗoon keddotoɗen, ngannda kañum woni yete, kañum woni coftal ɓalli, saka noon e football walla mbiyen e Sadio Mané. Ko yimɓe tato cuɓaa ɓe ngannduɗaa ko kamɓe cikka gooto e maɓɓe ma heɓ Ballon d'Or, woni Sadio Mané, Mohamed Salah e omo ngannduɗaa kanko woni Mahrez. Ɗum noon, Amadou, ɓee ɗoon tato hannde so Sadio Mané suɓaama heen, holko saabi hannde Sadio Mané foti suɓeede e ɓee ɗoon tato? Mbiɗa sikki jaabol ngol ene raɓɓiɗi. So tawi a ndaari, hono saison makko mantiniiɗo mo waɗi toon to Liverpool. Déjà eɗen mbaawi limtude heen tan ko ngannduɗaa hannde so tawi joueur ƴetti ɗum, ene jeyee e joueur uji ɗi ngannduɗaa ɗi, ko ɓurooji, maanaam jeyeede e mantiniiɓe, woni ko wiyetee Ligue des Champions européenne. Eɗen nganndi kanko omo jeyanoo ƴettuɓe toon to Liverpool, ko noon ne kadi ƴettude Super Coupe d'Europe, ko noon ne kadi wonde finaliste Coupe d'Afrique des Nations, ko noon ne kadi, jeyeede e ɓurɓe waawde loggude bituuji e saison ɓennuɗo, e wonde kadi aussi, joueur ɓurɗo waawde loggude bituuji e oɗo saison. Wonde kadi aussi, hono joueur afriknaajo toon to championnat mbo Angleterre. Ko wonaa ɗum fof kadi aussi ƴettude Coupe du Monde du club, ɗum ɗoon kadi ko geɗal ngal ngannduɗaa ngal hannde ene fawi Sadio Mané yeeso. Ma wood noon biiɗo kala Sadio Mané ƴetti ko limtuɗen ɗo heen ko, ene wayno Mohamed Salah ene ɗoon tawee. Donc pourquoi pas Mohamed Salah, o maanaam fotndire makko e on ɗoon bannge. Kono wonaa gootum, sabu performance makko, holliri kañum woni hannde yeeso Mohamed Salah, sabu so a ndaari rawane ɗo e Dakar wonnoo, nde Mohamed Salah ƴettata ɗo nde, kamɓe ƴettidnoo fof, to bannge équipe mbo Liverpool, kono Mohamed Salah ƴetti. Donc firti ko Mané ene jogii, mo ngannduɗaa ko fartaŋŋe, ɓurɗo mantinaade, kanko woni favori, en tout cas mo ngannduɗaa o hannde so a ndaari e nder 100 kala, 80 ɗe ene wayno ko Mané, ene foti ƴettude hono oɗo Ballon d'Or afriknaaɓe, vu e classement no mbiɗen hanki Ballon d'Or cakkitiiɗo e quatrième makko place. En plus kadi aussi, e wonde mo, finaliste Coupe d'Afrique des Nations, ma wood miijiiɓe aussi Riyad Mahrez, mo ngannduɗaa kañum ƴetti hono Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique. Kono noon ko performance makko e équipe nationale, ɓuraani, ene yehi ko goonga, kono noon, wonde mo fettata no feewi to bannge équipe Manchester City, ene jeyi sababu hannde Mané ene woni yeeso maɓɓe kamɓe ɗiɗi fof, vraiment haa laaɓti ceer. Noon tigi, Amadou Sow heɓiini mo hanndi heen, yo Allah tottu mo ɗum. Ɗum noon woni tan, ko min ngaddanoo mon e banngal coftal ɓalli. Banngal gonngal, ngudditen, Amadou, woni tan udditirgol juma, dañnooɗo toon to ngannduɗaa woni, Ɓokke, Jalluɓe. Ɗum noon ko toon to, bannge mo ngannduɗaa woni ko to, Falnde Podor. Ɗum noon Amadou kewnoo ko e aljuma oɗo ɓennuɗo kewnoo toon. Heewɓe noon tawtoranooma ɗum. Tigi. Ko noon no mbiɗa ni, ko toon to Bokke Jalluɓe, tawetee ko e falnde Podor no mbiɗa ni. Ɗum ɗon noon ko uddital juma mo ngannduɗaa, ko juma tigi mahaaɗo mo koppareeji muɗum qiimetee e capanɗe hono million ŋaaji kaalis meɗen CFA. Hollitaama noon wonde, ko won délégation ŋaaji mawɗi mantiniiɗi ngummiima ɗo ngam yahde tawtoreede, tawi noon ko ɓiɓɓe hono Bokke Jalluɓe naaɓe. Ko noon ne kadi, ɓe tawi toon kadi haa jooni ɓiɓɓe wuro ngo, e saraaji wuro ngo, e gardagol noon Imam Ratib Juma o, ene wayno, ɓe ngudditi tigi, hono on ɗon juma, tawi noon ardii ɗum ko Ceerno Salif Sow, mo ngannduɗaa, walla mbiyen Ceerno Abou Salif Sow, kañum tigi ardii hono ngun ɗon njuulu, wonnoo ko ñande aljuma. Caggal muɗum noon, ɓe njuɓɓini kadi, ko faati e bannge hono ko wiyetee ziyaara, mo ɓe ngaadori yuɓɓinde e kala hitaande. Ɗum ne kadi yimɓe e ngari toon e keeweendi, eɗen nganndi en neldino toon, to bannge télé, woni caméra Pindi TV, to bannge radio kadi, yaadude e Moussa Niang. Ko ɓuri heen ko mantina tan, ko ɓuri heen ko heewde, so Allah Laamɗo jaɓi, ma en ngartu heen caggal image uji ɗi ɓe njiiɗi, maanaam, nate ɗe e to bannge vidéo ji ɗi, no ɓe njiiri ni to bannge keeweendi e to bannge organisation. Kono kadi tawaama toon ko faati e bannge ɓe ngannduɗaa ɓe, ko hilifaaɓe diine heewɓe, ko ɓuri heen ko mantinaade mo njiɗɗen tan reftude e haalde innde muɗum ko Ceerno Macky Tall mo ngannduɗaa jeyaa ko e ɓesngu famille omarienne, ɗo tigi e Sénégal. O ne kadi yehi ngam yahande galle Tall Tallɓe o. Ko wonaa ɗum ko heewɓe kadi e bannge hilifaaɓe ngari toon. En tawino toon kadi hono sharifaaɓe ngannduɗaa ko taaniraaɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum noon ma ɓur heewde, ko ɓuri heen ko mantinaade ma arte ɗo e yeeso Allah Laamɗo jaɓi. Noon tigi, Amadou, Allah jaaraama, jaaraama. Kala ko duwa toon yo Allah jaɓ duwa wona ɓural e enen fof. Ɗum noon wonnoo ko min ngaddanoo mon e ruɓɓindu jaayndeeli mooɗon, bani mon debbo Aissata Ndiaye, wonnoo banum gorko Amadou Moussa Anne, Ndeye Fatou Massaly heedannoo en e ɓanngal caméra o, tottude wona tan janngo so Allahu Laamɗo jaɓi.